Assalamu alaikum bandirabe, assalamu alaikum yebobe, canal éducation, première chaîne éducative publique du ministère de l'éducation nationale. On tialminama, on jurama, on bismama et on go de bon idebere, yautaramelen jangde. Hande en der yautaramelen jangde, eden nani fartangi, bismare doyen, monsieur Oussmane ba, ko jagordo kalfinado, jangde kalako fate, jangde arabe, et jangde français, tonto ministère de l'éducation nationale. Dum non hade meden wudude yewtere he ko ken tierno Ousmane o salmotira e bandiraabe tierno Ousmane assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu sokhna Khadijatou Ba ko adi fof eden calmina mawdo leydi ndi eden pawde eden pawe hen mawdo men Mamadou Talla ministre de l'éducation nationale ran gandi ko wayni so tawi dañama e ko faate jangde e jangingol ko huunde ne ganduda waawde naftorde ko heewi dum wadi eden jette hen president de adde en odo sen o hokken dum pour baawen yaarude hen nawde hen ko fayi e ko faate jangde e dum non Ousmane Ba tiagal de calmotirda e bandiraabe hollude bandiraabe tan holmo woni Ousmane Ba e tiagal de calmin den mawle indi e Mamadou Talla en calmina dendagal yeboen min biitemi ko Ousmane Ba moni jaa ciudi men nabbaaji siwol to bangé babam to bangé nenam ko dulumaaji funébe e kobillu so neddo wi non ni jaa hakkunde de gure tate na wi wiide de jaa koy fuuta fof Allah wadi non hande komi inspecteur de l'enseignement kono ko min Allah halfini e welede mawdo leydi ndi e welede ministre de l'éducation nationale kala ko faate jangde arab e jangde franco arab e kala ko janginte e dine e der ecolaji public di Senegal hande askara wawi artande yimbe e ko faate jangde arab holno mbadiranta yimbe njubbudu holno njubbudu jangde arab way e de au Senegal e eden gandi ne kebden independence ha 1963 jangde arab nana no wayno natano e ecolaji publicaji di ko a partir de 1963 yimbe dagno heureuji seeda e mi janga arab tiagal takusan so yimbe nyippima dum ne juuti en baba halde do jeddo yeroido fof kono ko en 2002 etat de senegal felliti uddide ecolaji franco arab felliti nanude jangde dine e ecolaji public beydi hen heureuji arab de jangina no woni heureuji nay joni ecolaji fraysedi heureuji didi arab heureuji didi jangde dine e ecolaji franco arab di non kanyum ko feccere jangate e arab feccere jange e fraysé kala ko woni demgal arab e ko ngande ko faate dine ko wayno ko jangaten el defte men lakhdari e ko ñangane defto men asmawi dim don fewnita warta programme nganda suka ben baawa jangude hen janga qur'ana janga hadith janga fiqhu janga sira nelado gile jibinande nelado ha nenada yalti aduna bal en beede hen ni jangude ngurnam sahabaabe ko wayno Abu Bakr Umar Ousmane Ali dum do woni programme enseignement religieux gondo e programme national o te tugni koy la loi d'orientation badado modifié en 2004 dans son article 2, 3 et 4 nanni enseignement religieux dans le public dum wadi menani ecolaji franco arab public menani enseignement religieux dans l'élémentaire et dans l'élémentaire public hande hol jokkotirgal gongol e hakkunde ecolaji franco arab public e ecolaji franco arab privé parce que sen daari ndir leydi hen wadi ganda ko laamu ngu huufi dum holli ganda kadi ko privé hol jokkotirgal gongal hen jokkotirgal gal gongal hakkune majji ko to bangi programme ay win jegi direction bitedo division bitedo division enseignement privé kanyum to bangi administration kanyum watta fere ha ecolaji di ngoda so de ngodi non ko faate programme ko programme jangintedo e ecolaji public di programme jangite la ecolaji privé di ko programme goto kambe baddata examenaji mabbe CFE BFM e bac
kono tawi ko bac ko CFE e be fa mo ganda ko franco arabe ganda 50% arabe et 50% français donc enseignement privé franco arabe privé et franco arabe public kambe jogi programme goto be ganda be njanginta ne wad non école ay ganda ko école arabe pur bi de école arabo islamique di non ngalata o certificat e ngalata o kadi bfm mo ganda ko lamu ngu wad organisé kono be jogi bac vitere bac lr ganda ko 2014 fudda e adandi en hande suka be so be dañi certificat wala be dañi bfm taw ko bfm arabe wala certificat arabe hande hol nokuji jabborobe en wadi lycée ji ganda hande wala collège ji di ganda hande ko arabe tan jangintiron dum don hol no bawirda faminde yibbe be parce que ne desi cede jibade koy yimbe de a jarama namdi namdugal bargal fayida en bi école ji franco arabe fuddi koy 2002 ne bo puddoto de ko kalasuji sapoy tatti tan godno hande eden yare école ji temedde jeegom pawdo école franco arabe public di do école ji en 2013 debe citti sem 2 ko wiya holdom batta fere be do so dañi certificat to pay be gudditna college ji din don ko college franco arabe wiya CFA duma école élémentaire wiita ko FA école franco arabe so be ñi college ko wiita CFA hande eden tolni e 96 écoles collèges franco-arabe dans toutes les régions du Sénégal presque à part Kédougou woni ko dañan dum taw mais des deux écoles non hen chapande joy pawdi dum ko école collège franco-arabe public pur hen 40 pawdo din ko classe franco-arabe collège nana écolage classique donc collège goto classique ma ne wada cycle franco-arabe et cycle classique dum ne debe jehi ha be dañi kadi bfm wiya le sago be jawene lycée ji woni elfa ji kam kadi no wodi hande eden yare sapoy gore ganda ko lycée ji franco arabe public gondi dakar kaolak e raison ngaji di fof dulmaaji son jehi dulmaaji de dembe lycée franco arabe public nan ton di do lycée ji ne ko sapoy go ganda ko franco arabe pur nani ton kadi sapoy tati di ganduda ko moins du niveau secondaire kono loza ko lycée ji classique donc suka be so ñangi e franco arabe ji ha nañi certificat na jogi collège ji so ñañi bfm be jogi lycée ji ganda ton be jokkata jangde mabbe te so be nañi bac série ji fof nan ton ad jogi ser la série l s1a série s2a wadbe série s1 s2 kala wadbe série ji scientifique ko batto ko fof be na mbay wadde bala orienté ton wadbe elbeene ne mbaawi orienté e ndoji littéraire fof won be histoire géographie won be philosophie won hen département arabe won be département anglais ça dépend en tukulel ngel de hewi bagde e holko yidi wadde e holko nyaagi donc hande e der école ji franco arabe bi sukabe ene keble gandanda hore ma hande so be dañi bac habe mbaawi yaade be ngona médecin ji wala be ngona géographe ji wala be ngona philosophe ji dum don fof ene lycée ji franco arabe public di kam hunde fof suka fof ne wawi yaltirde ko ganduda jangudo e kalaaji classique ka taw kadi ne wawi dine mum ne andi sardeji dine mum ne wawi ne janga haye parce que to bangi dine amin janga ha mi janga miras ganda ko hunde satunde e jangde dine kono ko jangate ton ko mi jango fiqhu hono fiqhul malikiya dum jangate ton e kala ko ganda ko faate haaju ko dewe Allah de fof tukal ngel dañe dum wona kadi médecin wala wana technicien do super sa he joni polytechnique rawane rawande polytechnique thiès et polytechnique dakar ardibe yaltube ton be galti ko lycée de franco arabe kon lycée franco arabe hande jangube ton be jangube classique albe fof ne mbawi yow wonde kala ko goddo wonata mbay wonde dum ey adandi ndien ko buri hewde neddo so jangi burara tan wala so jangi arab so yalti o hewi wonde ko al ciernaajo o mo janga e dude hande est ce que yaltube ecolaaji arab di hande est ce hande be poste de responsabilité hande est ce habe keba dum alhamdulillah numu en jetta allah min kala o ma ko dudal qur'an jangumi ko dudal cierna abdullahi hamidin jangumi qur'ana ha wiita barmi kono kam ngomi qur'ana no feewi puddumi jangude arab tiagal dum jangomi
nadme jangindi ha ngonmi hande responsable e division enseignement arabe hono non ne division enseignement privé jogidumo on jangi ko kanyum ne ko arabe jogidu inspection de dara woné e inspecteur gonbi der men ben fof jangi ko arabe sahi université département arabe jogidum sahi fastef département didi arabe gontonde jogidum ko yaltube dudde qur'ana yaldube jangi arabe gondi daji diplomaji e sahi hande enam ne wadi branche mo ganduda bodbe concours arabe wad jangube arabe ne bawi yaltude ton ena école police ena mi halidum école police ne non ne wadi concoursaji ganda jangube arabe ne bawi wadum proviseur uji censeur uji directeur du école hewbe hande ko jangube arabe doñi diplomaji en arabe koni dum den non hande biten eden jettadum Allah tag gila bak LA wada bak LA ro wada en 2013 gila on bak wada ha yimbe ngandi baawi dadirum université hande sukabe hewbe nana liggo e sababunde on don diplome kadi nani kadi ne baawi yeltude won be hen yidbe yeltude tagal leedi baawi yel ne jaldre hen tagal leedi kono yidbe jodaade do kadi nan do ne jangina nan do liggo kono non liggeyo taw haati tan ko faate jangde dum non woni sagga mo ganduda ne fodi jeewede holno batten gede godde e hande en daari jangobe yaltube dudde arab de ko buri hen hewde be keewi wonde tan ko janginobe est ce que hande anu ada halfina jaagorgo faate kala jangde arab e wala lamgu est ce que jeewata hande yonti hande lamgu jeewa peje de gandanda hore ma yaltube dudde arab de yawi danje hande postoji godi taw wona tan e jangingol ka jaa jaarama namdi bergal faayida ko teska jangube arab ko buri hewde so jalti tan koy janginde e ko faate modum kono won domenaaji ngaduda ne foti udditeede jangube enseignement technique professionnel ne foti udditeede jangube dañbe brevet nganda ko dum jidi nya jangine ne mbaawi janginede ko faate technologie ko ganda ko fitram gollagal wala be jangine dungude autoji be dañe permis ganda ma udditan be damude godde kono so tawi fof yidama nawede e education te education wawa jittude fof so boyi somage yaltobe jangube arab ko somage men kewat hay sinno kota o ina nyaaga yo beede janginobe kono filiere du guddi ne fodi uttede surtout au niveau de l'enseignement technique professionnel puisque pour le moment ala tawa damal gudditangal pour jangube arab bawa rendi ton hunde den non so tawi enen en tant que responsable enseignement arabe joganda ke yeden yewata kala ko soxlete pour jangube arabe be bawo jangdo naftarade enen nyaago lamungu yo udditan jangube arabe ko faate enseignement technique professionnel damude de ganduda en bawa jettede ton be bawa jangude sabu ne teska jangude arabe kala ko nanna ne heewi wawde yaade hen den non yo be gutine damude de be bawa wadde enseignement technique enseignement professionnel mais moy goudene hay le lycée technique dañbe brevet be mbade soade be jahaton be charo be mbawod liggade pour wawde naftarade te ne teska be do so tawi tan ballama feccere e ko wi ko hulete e sukabe ma mbaw ma dum ma Allah rendumen e dum don ko woni ko hulete ko woni yaade wiire ne yaha tiagal leedi de way laade dum sabu be biere ko bela gala ko mbadi alors ko kam e be jogi diplomaaji mabbe koy arab den don udditan den don demude koy ko hunde na ganda koy ne wallita so Allah jabi so lamugo yehien dum be sikki lamu yankobe mabbe kedo kadi mabbe jew hen peje wadde hande yunti hande be ndusa hande janginobe demde arab de e di don hebloji bela so be jalti habe mbawa tan yaade e nokkuji ganda taw wona e janginoide e der ecole aji donc be sikki dum hande koy tiadele modon jeya koy combat mo ganda hande en tant que inspecteur de l'education hande ko combat mo ganda onon pour dum wadde porter ko lamu yankobe eden bari dum porter eden kalan dum responsable ndi pour ewe damude tawi ko janginobe ben ne mbade formé to CRFE puisque hande pour mbawa janginde e lamu hande pour mbawa janginde lamu sardeji tati alay sago timma alay sago daña bak Allah wadi lamu ngu uditini yimbe sukabe jangudobe arabbe pour mbawa rende bakko mais alay sago mbada concours woni concours biete do crème alay sago mbada dum
sa wadi concours o ale sago so ala sada yalta mbata ya tawa ade ja ewe wadbe réussir e concours kono wana minati tan hankadi mi jetti alu deftara mi hippi wi akadi jang tawde minati tan hankadi ko mi jettedo ala ale sago mbada réussir ala sorti ko den lamugo jettata ko lamugo jettata ton ko non gonga dido dubi yama lamugo ne jette hen ko ko wadi fayida na wadi jette ma jette temer dido ha temer tato kono ko soxla ko buri utunaate don edu wadi awin nyaago lamugo no beydata kota jangube arabbe ha ko jettete ko buri hewde mbele e kala suuji di galata wode janginobe arabbe mbaawa dañede kala suuji franco arab gudditede de gudda mbaawa kadi dañede jangino ebe keble don ebe keble école normale pour professeur de collège et professeur de lycée kono don kadi ale sago filière professeur PCM waaw auditede pour jangube arab mbaawa jangine éducation religieuse bonne bivalent hono no woni re LA ni lettre anglais lettre espagnol et cetera waaw dañere kadi mo bivalent dañbe bag surtout dañbe bagoju franco arab ne ganda jogi deux disciplines be mbaawa kadi auditede don dum kadi waawa ettude sukabe sabu jangube arab hande ne kewi kono damune hono kaldu binane damure de kewane ko damal jangidgal tan wodi taw e seeda école police wala seeda ena pour le moment te dum fof non école police o ena o dum en jettidum Allah kono en jettidum president Macky Sall sabu ko ndew arti ndew ari jetti lamunde ko den auditi dum e goddum ne wodi woné men jangube arab ganda dañi kadi damude godde eden jetta kadi president sabu ko boyani ko onomi mo ganduda ko almudo docteur habibullah diallo onomi dum ambassadeur Qatar te on ko arab jangi hileedel arabbe be jangi woni ton ha dañu ha woni docteur Allah wadi onoma ambassadeur edo damude fudi utitete ha heew parce que heewbe nan do jangi tiagal leydi jogi doctorat kono so garti biete don ko jangina wala joda gudum alors ko damude godde ne baawi dañede den non dum do fof eden ngi président won ko fuddi ministre won ko fuddi kono eden nyaagi kadi yo beyde eden nyaagani dum jangunobe arabbe e sukabe men bibbe men jangube arabbe be jangube qur'ana yaltabe dunde qur'ana jangi arab bele mbaawa jango jam firtude e leydi he honono jangube goddum di pirtiri e leydi heni e mbi sikki erango ma ngoma nane inshallah hande wadde holko foti wonde darnde direction de l'enseignement arabe direction de l'enseignement arabe darnde mum ko yewde programme uji arab di holno wayi holno wade fere ha dum bure yardo yeso yewa jangde dine pudda do holno barita fere ha ya au niveau moyen sabu tukelenga so puddima jangude sede enseignement religieux au niveau élémentaire so dañama au niveau moyen dum ma wallit suka be ganda dine men dum wa ma waaw kadi rende dum en e gede kewde ganda ko diftato sukabe kono dum fof non so waawa ka deneje so tawi ala projet mo ganda kanyum jogi projet de développement de l'enseignement des franco arabes de l'enseignement de l'arabe pour waawa non jogade dum wodo accompagner dum ko mankira au niveau de la division kono so dañama dum ina waawi wallide ko heewi pour nawde jangde arab ne jangde franco arab ne yara yeso sabu sen ewi raison aji di ko wen raison de Louga Kaffrine Kaolack Djourbel do développement école de franco arabe ba don développer au niveau l'élémentaire au niveau de moyen mais au niveau secondaire de manquiton de la même chose dans la raison de Matam et raison de Tamba et alors que cinq raisons di do ko ni raison aji gondo di ganduda di goni en retard au niveau de taux brut de scolarité ko tebesko den non cadel modon wadde hol cadelde cadelde ne cadelde ko dum ale sago jangino beede ale sago école dudde ngudite pour suka be mbaawa jette ale sago formation continue wale inspecteur dudde kadi beede formede kala kono kadi be beede kadi lim to bangel limol hande to tawi senegal no wayni e ko hala ko fof tawi njaratan ko temedere e jeedido inspecteur en langue arabe firtiko ni heddi ko heewi alay sago omne
yewen holno beedirte holno limore mabbe beedirte mbele ko soxla ko fuf ne wawa dañede mbele jangde de do wa yardes programme mudde njite aden kala programme pardo e dara moderne de dido daraaji so mbadi kanyu melne potiko so tolnima so timmini dubbe tati ganda ko qur'ana bolo jangate jogran tan jangate ha yimbe ndena ha yimbe bado rende so jehi batte do koy franco arab parce que so mbade certificat mbare ko certificat franco arab donc den dum don fof ko jangube arab poti ewtade dum den non dum do fof foti rendinede totte goma ganda ko huna ganda dimension mo poddo mawdo mo ganda so jogimo dum ma waw yarde dum yeso ma waw omtade dum hande so woni holko pondoda nyaagade hande holko nyaagorda ko faate onon wonbe jangde arab hande sada wadanno doléance hande holko wonanno plaidoyer ma so mbade nyaagorto no monsieur le ministre de l'éducation nationale bien momi ko encore une fois leydi ndi fof ne andi l'enseignement arabe islamique le franco arabe do tolni mais heddi ko hokkude dum sembe gile les ha faye do wala gile do ha faye les dum woni jewna dum projet mo ganduda ina nangita ina wallita dum mbele kala ko mi ja ko fofu no wawa rennere pour yarer yes hono no projet ji goddi goddirni ganda ko projet de développement des écoles franco arabes pour ou bien projet de développement de l'enseignement arabo islamique de manière générale ganda kala ko woni jangde arab kala ko woni enseignement religieux dum jetta dum hen gire dumel ngil ko formation ji di beyde gedel tan belgel kota janginobe beyde gedel ne belgel non ko ganda wana education jogi dum ko enseignement technique et professionnel jogi dum fere fere audite filiere ruji de ganda jangube arab be ne bawa nadde ton wiye kala jogi de diplome brevet arab ne wawi wadde concours nangam ne wawi wadde formation nangam ne wawi forest nangam dum ma adan suka men hebe wawade e jangube qur'ana be so jangube qur'ana be ne kanyu men ne ay sago jewone peje e ganduda dum do wiyete ko tawde do tolni ne wawi jettede be bawa formede be bawa wawde nafde koy mabbe kono kadi be bawa nafde leydele mabbe di dal woni gere de ganduda njidno lamugu nangita hen wallita hen yimbe be wallita hen suka men ne ganduda ginnabe men kanyum en cubi ko yo jange yo be nyangu arab yo be nyangu qur'ana e bawa leydi bamtir leydi sabu leydi ko dum bamtir dum bol gedel gongel nan ga nyaagatomi dum nyaagatomi ko leydi fof surtout non diwan men fota eden jogi dude eden jogi andube ko ne ecolaji men ala fof ginnirado hen andube men eden jogi tian hamme baba talla eden jogi Al-Mame Abdel Kadir kan en jogi Cheikh Souleymane Balé waabe non eder guire fouta kono ala e guure men ginnirade dum non Cheikh Hamé Baba wuro fof hande e fouta ne wodi mo ganduda kam ko jangini dum ha on wudi ton dudal ton ne wodi ecolaji ne wodi dum do yobe jangini dum ko ministre men Mamadou Tall wi systématiser l'éducation des valeurs dum en baawa dande dum don do en nginnirani ecolaji men andube men hanki nyande fof journée de parrainage hitani fof wadde journée de parrainage valeur ji din don be nyogino ben be nyangine dum don bele ben suka be ne baaw ndartu dum sabu ne gonmi Casamance jangino goto fektano gure men fouta ari ton o wi kanko haawi mo fouta le fouta ala gando ecolaji fof biite ko école village tel wona école cierno tel alors ko minen mi nginnirto andube men bimemi matam ko bayno docteur ko bayno cheikh hamid kan wayno rede lycée ko wayno mi yida limtude mi djuma kono kam ko ganduda dum ko no erang no dem no koreji men foutan ko fof surtout maireuji di wonbe ton ganduda kanyum men jogi pouvoir inirde ecolaji di mawbe men andube men ya milo media ko mesiki erango go yettima ecolaji di koko guddidi ha joni rafio nendo hande holko baynorta holko di message mo ganduda ala wada a l'endroit de yimbe hedrobe en do e der canal education aha hali non nyaaw mo ganduda ko eden gurde mum hande te ala sago den to den sabu sukabe men dendata mawbe men dendata janginobe dendata den non ko laamu ngo yamire ko surtout docteur be ko mbi yen mad maskoji men
alay sago dum korma den dum gedel dum mengel distanciation ay hakune ma em woni 1 mètre alay sago dum don korma den dum korma den saha fof eden choodoro jalouji kono kadi kala mo ala haaju e laabi medda e yaade dum no joodo nokku mum suka be joodo njanga mawbe dento den mbele odo nyaaw mo ganduda Allah addu dum en nyaago den Allah andube men mo khalifa men nyaago Allah mbele nyaaw o ne ummodo eden fof sen tinnima en nangondiri en badi sardeji di ko hala ko yama Allah walla en e nya e do wuji andube men Allah walla en nyaaw o yara tiagal kono non sen dentake no do nyaaw o yarata ni so tawira en dentake ma burtu juude te so burtu juude elen foftinata den non nyaago den Allah yo Allah riwan en o nyaaw e kala nyaaw mo ganda ina bonna leydi Allah bamta weeda surare beera bamtare école sénégalaise Allah bamta dum jangde de manière générale Allah bamta dum ko do jangde enseignement arabo islamique Allah bamta dum e leydi wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh amin dum non anne kadi Allah jaarama a jaarama haani min nodduma notida min do e yewtere meden jangde bima Allah jaarama jaarama ko hala do go fof inshallah hawna he ma lam yanko men be ma mbatu hen hakkille e dum non ko wiide tan emission meden jangde ari haato haadanno dum non kadi en kokkotira aadi do e nyalawmaaji goddi e invité goddo dum non en jaarnima bandiraabe nangunoobe e karallaagal gal fo ha yewtere nde waawi rewde laawol dum non Allah jaarama on jaarama